jam hiremon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe biniral jamma bela hetto bela jamma bela wona lacciri sani sah guela ɗum noon en garti yidde jokkude e yewtere tengade nde puɗɗinɗen ɗo tawi eɗen goni ɗo e Alice ina dogna oto ina wondi e funere mum ceerno Alassane ina wondi kadi e ɓiyum Alassane Togosel omo miijo gurdam makko koye ɗum gonɗen koye ɗum kadi jiɗɗen jokkude so Allah jaaɓi o daari ceerno Alassane kanko Alice ceerno noon ko goɗɗo e ɗoygol so Allah ina jogori heɓɓirade mo noon so tawi balɗe makko ina yeeso o ayiba beeyowo dañat ko faali ɗum fati lattan guite leydi kunude kaaje yo Allah dandumo e haaloɓe kowoni o handani e o bone joni kam cokki makko foof gasi heddi tan ko ba goota o heddora tan ko ceerno Alassane ala foof ko heddi so wona ɓe jetto ceerno natanamo ñaganademo Allah beele on ina rumtina hakkillaji yimɓe makko beele on ina muɓɓa kunuɗe ceŋiɗe guuru makko ɗe omo yiya ɗo mbeelu bano o debbo garduɗo e ɗe kiite jippiɗe makko bone makko foof fuɗɗi koye o debbo gila bano naati galle makko bone weeyi bone jiimi makko ha joni nani ƴeewa jurade omo siftoro nde o humana e bano nde ɓe giiɗi wadde foof ko lelde welde kanko Alseyni joom Alice Djibiré cuɓaɗo gallo ganɗo kewɗo barke kanko Alice saldu tammindu nde falde wuro e ladde ɗiɗo duuɓi foof lelde makko wonata hunde togosere wadde wonani balɗe nogas jonde tati welnere gayi ina mbare pucci ina dogne piyande ina pella nalankoɓe ina jima ina gama lenggi jamma e ñalawma ha ñande dambi tordu damboɓe ɗaccira koosi gila nden o jarriba e bano jarabi bonɗo cukkuɗo noppi makko moɓɓi kiri makko soki hunuko makko haɗimo haalde haɗimo yiide nattinimo hay nande hay hunde hay batte hay ko waɗete e nder galle makko caggal nde bano hurti wonti joom galle ala ko nanata so wona haala bano ala ko yiyata so wona bano so mo yaha so mo jooɗi so mo liggo so mo ɗaani ala fof ko woni miijo makko so wona bano heeƴi e makko inde mum hoɗi e hunuko makko miijo mum loŋi hakkille makko haala mum naati e hoore makko ñaam ala yar ala ko bano tan gooto kala ko nabu jogino kala ko nabu jeyno o watti e juuɗe bano o lomtini ɗum lomde nabu omo sikki o heeɓi nabu togoso bano ko miñum nabu bano nando nabu o anda ndeke bano ala fof ko nandi e nabu so wona boowal mbaadi kinel muul ɓanndu ɓalewol darde doole ko heddi ko fof nandani jogorani nandude no Allah e alluki ni bano ndeke wona debbo galle ko joɗɗo kangaɗo bano ñamminta yarnata jippinta so jippama bismata bano wona nabu bano ko mbeelu nabu mbeelu mehu ngu hay batte lowaki mum so wona fuyre e mawnikinare bano ko debbo bonɗo mo jikku bonɗo mo Allah bonni kono jiɗɗo yiyata so wona nde boni kanko o tinani so wona joni caggal nde o loggi loggare bonde hewde rewam heddi omo dawa omo jofta o yurnitta ko hay batte bano so wari laɓɓina yeeso so rumtima owna beeli yimɓe hay goto suusa dillude hay goto suusa ɗippude kala kalɗo o huuɗa o ƴatto o malla o hulani o hersani kono haɗani yimɓe ɓe wonde ɗon bano ko ñammina tuurna jalna wayna ngata wutta hela homba kono ɓe ngala toɓe payi hay goto suusa yettindemo bonande bano o heɗata ko jomum ni o wondi ni ko wawa jabde ɗum o wawano jabde ɗum nden bano ko kenjowo ko puntowo ko
naññowo ko ɗaynowo kewɗo kecce so tawi omo sara mum kono ko kittuɗo mettuɗo kamniɗo bonɗo kuɗowo ƴattotoɗo so tawi o yalti galle mum dumunno juɗɗo galle makko ko ni wayi nde o andoyta tawi galle boni metti hamnima ɓeyi ko debbo togoso watti habde o gurguilaɗo bonɗo kareli musɗi kala nde on waddi e bano o jingana bano omo sikki on koko sali rokkude needi koko sali lelnude hoore lelnande hoore o debbo lomtiɗo yolde yummum lomtiɗo yolde nabbo tawi ɓi ko debbo afo humunama dewgal bangal fayida o rokki on ko suhugoro moƴƴo dimo jangguɗo gandu kadi joguiɗo liggey fayodinɗo ko noon ni hani wandi kanko Alseyni joom tanum laamoroɓe galo gandu lamɗo joguiɗo asko kanko Alis ɓiƴƴiyal toto e ndi dowri lamɗo tedduɗo ga e ngo wuro teeru ɓi ko handi koye dewgal moƴƴal so gorko ina nokka jeenge makko ma jomum iwaɗo teddi iwaɗo tiiɗi ɗo anda ɗo heptina heddi ɓiɗɗo togoso ina galle he kanko e bano haaɓe kaɓoye mum haaɓe jinga ɗum kala ko bano haali ko heno heddoro ɓiɗɗo o dañata hayno yettorimo saka firta kan haala saka itta fenade watta gonga kanko o anda ɗum o anda ɓiɗɗo ina watta jinnaɓe mum habdiɓe o anda mawɗo ina haala suko ina sonto o natti heɓtinde o ɓiɗɗo nde tawno o neranoɓe noon mataw koko yummaɓe maayi ko mataw o ɓiɗɗo wondi ko yolde o yimmiraɗo walla boom tawat ko kiram ɗam o hiranta nene makko kiram puyɗam kono kam ko kiram kono kadi hay Alassane makko kañumne deyi tawi natti wonde e galle he no nden e gurdam nabu ni on heewi tan ko yaltude galle o so arti jangde walla yaade dowri so heeɓi gurti kono ɗum wonani so wona maali kelle fuya Alassane makko woni koye nattude cuhlel woni koye wontude sagar ndeke noon koye ɓiɗɗo debbo he tan woni on koko natti hafde hay goto ko bano haalata ko fenani ɗum heddi ɓe katti suho jonde darde ɓe beeji on ha yalti galle heftoye banggue goɗɗo o andani holto on hefti kanko kam ko gedduɗo on ko ɓi ko caliɗo hebde less makko caliɗo lelnande joom suudu makko hoore on ko jaltuɗo galle makko o yiiloyta ko ɗum o wondirani ɗum ɗo on weela foof yo faa no on weela foof yo wayi kanko ɗum ustata e makko hay dara ittata e makko hay batte hay hunde hay dara ɗum ittatamo Alis ittatamo Alseyni joom bonnata laamu makko ngu ɓorata gandal makko ngal gongal e hoore makko ngal ittatamo dibete cuɓaɗo koolaɗo ko ɗon tan noon o juumi ngam ko ɗum ɗon addi ɗeɗo bone fof addi ɗeɗo bone e oɗo haami mo wondi hande ɗum jeeyi o ayiba mawɗo dewɗo e makko nde boomare inde jogorde heptude kala ko menno hebde kala ko menno wonde ɗum jogori libde sengtude wedde ɓartude soppude tajde sarde duppude fusde serdude seegde sofnude saynude ubbude jortude waylude bonnude ɗe gueɗe ɗe o haɓa haw heeɓi ngalu e gandal ɗe gueɗe ɗe o roni e jinnaɓe makko laamu e ɓinggu moƴƴako ɗum jeeyi o ayiba kadɗomo ɗoygol gadduɗomo joni ha ga omo arani ceerno omo sohli gandal gongal e hoore mum ngal omo nawori hen Alassane Togosel omo addori tenngade joom beele ina wonanamo seeɗa ko ɗum jeeyi o ayiba mawɗo dewɗo e makko kadɗomo jonde darde
ñamde yarde bonnuɗo haajuji makko ha ina yaɓana aduna makko ko ɗum jeeyi o ayibo bonɗo jaajɗo to e ngo wuro mawgo ngo ɓe tindi e mum joni ayibo bonɗo mo suwa taw andede ga e ndi dowri ndi ummi e mum joni o ayibo mo ronki foof andude no haaldiranta ɗum ceerno Alassane Founéré makko ha on faama ha on anda faama o anda foof noon holɗo fuɗɗorto o anda to jogori wortorade beele on ina faama beele on ina jaɓa ñaganade mo Allah beele janggo so yeehi haw darima omo ñawde so darima mbimi no foti ni o holliri nde tengade seede ɓingu moƴƴago makko beele on saaha ñawoɓe ina paama ko faami ko wonde won hunde nde wonani ko woni ko nde ronani ko roni ko nde iwani eɗo iwiɗo wi ene itta ko woni ko won hunde nde wonani hay hunde wi ene itta teddugal makko ina hoynamo hakkude aduna beele janggo so faami wonde kanko ko toñaɗo o sali yarde mone o yofti ha muudo juuri ko baɗaɗo o watti ko koynaɗo o wari hoore o wari koye ɗiɗi beele on saaha Allah ina hetta banggo makko sukka kunude haaloɓe e añɓe hetto ko heddora tan joni ko ceerno Alassane yakare makko aduna e laakara ceerno Alassane Founéré makko o wi ceerno Alassane giddi mumli yeeso ɗo jooɗino e hoore wellaɗo ko nannori ɗoygol luggol ɗoygol kewgol doole o fewniri o woni e lemade wayata joni weeta jammo ina ranwi tal o woni koye waynade ceerno wi min dey mi ɗanima hoyi kowoni ko Iblisa heewi doole enen ha joni en jettaki alis wimo en natti woɗɗude dey ɗo e waktu en memat galle a ɗanima noon an e toharma on mbaɗi ɓuura wawde ɗanade ceerno Alassane yecciri o tawi tohar makko ina ñobbi to ina ñobbi caggal oroto ina hara e leliɗo e daddude mum o wi ko cukalel mala no wela foof noon ɗanorto an kam alseyni salatu yonani taw alis jaabi wi hol waktu mo juuloton salatu ceerno Alassane wi waktu joyaɓo e feccere mi anda noon so tawi ko enen juldata waktu goto alis wi aha ko enen juldata waktu goto ay jiri gonɗen koye leydi gotiri ceerno wi ala alseyni ɗum fawahi ɗon a yani ko Makka e Madina ndendi leydi gotiri kono ɓe jiida waktu alis ƴewri montor mum o wi ceerno so Allah jaaɓi juule hen ko galle min heddi joni salatu hakke waktu e feccere enen e nder waktu walla jasa en jettoto so Allah jaaɓi ceerno focci e jonde mum weddi junngo mum e jiifa yaltini kurus mum wi eno natano wirdude alis wimo ko mbaɗata kadi ceerno wi jinmi ko zikrude seeɗa mbiɗe rewe wirdu ngol ɗo ngol heɓini mamami no feewi yo joomam yaafomi alis wimo ala ceerno hetto mi haalanma ko woni haaju mo gaddirmami o ceerno min de komi jaayaɗo jaaya bonde o woni e haalde omo haala ceerno ina heeɗi ina futtini guili ina ŋaaɓi huno o fuɗɗori ko gila dow gila nde waɗa dipiré ha hande ha maayde naabu ha dewgal makko e bano ha yetti oɗo ɓiɗɗo debbo mo ronkani ko haalata ko wonko ceerno andi hen ko heewi won kadi ko ceerno anda hen omo haala haw yetti o haaju nde inta annidi o wi ceerno donkan momi ina muusi ha maayi ko addanta neɗɗo riwde ɓiyum e galle ko hunde muusde mi anda ndehe yummum bammum ɗeɗo golle fof ko bano tan goto ko bano bonniti o ɓiɗɗo bonni haɓɓi fawiye mum ko woodani ko kanko bonni hakkude amen o fawi o ɓiɗɗo penale o jiiɓi ha gancumi ɗum nattumi waƴede ɗum nattumi ni hay rende ɗum heddi on wuuri caggal galle ha musiba bonɗo hetti ɗum ko kanko bano kadi habrimi o kabaru ɓiyam debbo
o habrimi ina wurdi e ɓi galeyel ɗiyam giwɗo e ƴiƴe mam nani wonti debbo miskino ɗi sara neɗɗo mo ala aso on ina wondi e mum joni ha on waɗi ɗum reedu ceerno futtinimo guiri ceerno wi reedu kori kam taw dewgal mabɓe e humama o wi holkumowo ngal karmugal ceerno foti e jonde mum he wi aha jokku joni haala ka koko fuɗɗi sohlindemo ala ko yiɗi so wona andude to ɗum jogori jofde alif ɓenni wi heddi mbiɗa yiilo o ɓiɗɗo e nder ngo wuro mawgo mbiɗa yiilo kamɓe ɗiɗo fof kanko e suho mbaɗɗomo ɗe golle o ha jiitumomi e ñande gotel mbiɗa ummi wuro ha birtimomi omo yaha e koyɗe darnumi werlama noddumomi o wari mbimomi yo jol o fawrani hay konngol o joli duppinmi werla paami galle min ƴetti min ƴeeŋi gardimi o rewi am min naati suudu guddumi min kuccodiri heddi emin kalda min fof mbiɗa ɓamo fitino kanko mo sikka gonmi koye safrade kaaƴi ƴeew ceerno mbimomi an ala fof ko mbawmi waddema hami welto hay somi warima ko woni e ɓerdam ko wonta iwu aɗa andi ko jaabimi ceerno wi ala mi anda o wi kam baaba hetto mi haalanma an jibini min kono ko hefti kam ko fof ko Allah e ma gil nena men maayi a natti wonde baba men min baytima a natti ittude hakke amen o debbo joni honima heedima e hakkille ma ala ko jiyata ala ko nanata so wona ko haali min komi ɓiye komi ƴiƴam ma somi boni ko ƴiƴam ma boni so gesa boni ko gesa boni kono ko joom gesa bonira somi waali e lawol ko ɓiye waali e lawol kono ɗum fof a yiyata ɗiɗo duuɓi ka jarribaɗo kadi jarribuɗa koye debbo bonɗo goggo bano yiiɗa min yiiɗa hay goto hay an o yiiɗama kala ko fewjanma moƴƴani kala ko haalanma wona gonga kono min donki ya faam hunde fof ko ɗum ɓuuri tidde ngam hay goto heɓata yettadema sata ni haalde e ma wondi ni ko a heɗarawo ɗum a nananta jomum ni a nananta ɗum ko haalantuma ko min ala fof ko mbaɗirmi ko mbaɗmi ko so wona beele ina musma aɗa si debbo bonɗo a jarribama a watti kam kabdiɗo a yaltini kam galle nena men maayi baba amen honama rewi e debbo minne mi yiilima gorko ɗum ne ko ha mettuma mi wondi e mum ha waɗi kam reedu joni ko beleɗa fof wat min mi waɗi ko mbaɗan noon a nani ka haala ceerno hay batte mi fawrani hen so wona uddidde damal min jalti nawmomi hôpital tawi ine ɓendiyam bonnude reedu ndu haala ngel cukalel naati kam no feewi nden min jeehi min e makko ha hôpital sehilam goto nani toon kalanmi ɗum on felliti walludemi beele reedu ndu yiɗi bonne ƴeew ceerno mbiɗa e ɗum ha neɗɗo bolle puyɗo o tawimi toon ceerno wi holon bolle puyɗo o wi badɗo ɓiyam reedu o ari o woni e dugde e dow hooram omo wiya ɗi ko waɗatani reedu ndu bonnetani ko ɗon o irti fitinam fof boni yoni kay ko kanko waɗi ɓiyam ɗe golle bonde ɗe mi jogorani yejjidde kono kadi ardemo ha ɗo o tawami ha damal hôpital mbiɗa ɓaari e otam omo luuka e dow hooram donc mi muñi kadi ko min ɓuurimo doole ko ɗon jami police suko arana o nawa ndemin mi yooɓe piimo haw jotto e doole makko ɓiyam reedu ndu bonna kono nde wonno tawi ndu joƴi ɗum waɗi tampere no feewi sehilamo wi joni ko yo wal e hôpital ha weeta won ñande mi lelima law kam ñaldumi koye tampere lelimi law wadde nden kadi pinmi law lootimi kastimi mbattumi comcam mbiɗa wiya mboɗo yalta galle tan ha noddirguelam dilli ƴeftumi sehilamo habrimi wonde ɓiyam o sankima dirmi mbiɗa wiya mboɗo jola e werla o ha alkati goto
yetti wi kam soko nawno e police o hanki o kañum ne fiyama ha maayi woni subaka bonɗo subaka boɗejo pittali ɗiɗi maayi tawi ko min woni sababu awa ɗum woni mi dañi haaju añɓam dañi no janireyam komi jogorɗo ñawdede wargo pittali ɗiɗi ko ɗum gaddirmami ceerno o suuti hoore o yi ceerno ina futtinimo guite ina daaramo no neɗɗo daarirta hunde nde hulini elle neɗɗo kucciɗɗo e baglo walla sohuño walla ñaamowo yimɓe ceerno wi mbarɗa hoore koye ɗiɗi ñan kayni ko koye tati mbarɗa yi ɓiɗɗo gonnoɗo e reedu o noon la ilaha illallah yo Allah damɗene ɗe bone o daari ceerno ha guite makko goɗi ala ko addiri ceerno so wona beele ina jooɗonomo beele ina ñagonomo Allah beele ɗe golle ɗe waɗi ina puuya notta hay haalede o daari ceerno o welsidi seeɗa lawol ngol o itti hakkille makko e ko dognar oto ko ceerno yakare makko inni Allah moolimo dumuna dabbo nde watti hakkille o yiiɗo hakkude lawol ɗo pel neɗɗo tigi rigui ina dogna ina falfalna o koy ko doƴƴo koy o yilti walan ko barɗo koye ɗiɗi ceerno wi ko koye tati o warata wonde kay o yebɓi jamɗe tawi omo dognanno no feewi werla o haaji o murɓoyi yeeso werla o weddirimo tengade nde diwi filti waabi e yeeso makko ɓaftol tengade nde racci e goddol makko nde huuri guite makko o natti yiide o nani ceerno ina inna Allah ina luuka Alassane Towsel ina wulla dille kulɓiniɗe jetti noppi makko ɓoccode makko ɗe mbayno pusɗe ni musalla kewɗo doole wiimo cas musalla mo ala ɗo haaɗi musalla mo haalota ko ɗon o andi koɓe yande werla mabɓe koko yani musallo fuɗɗiɗo hoore makko ɗo woni e tellade woni e sarade ko kelɗo o anda foof holi ɗon kono ko kelɗo omo sikki kanko foof ko helande wootere ɓuure wootere ɓuure nde heddaki hay nokku o wi omo dikkoto kono terɗe makko ɗe sali jabade elle cenkiɗe elle hen tergal foof joni woni ko banggue mum waɗa ko hoore mum niɓɓere heddi ina huuro e guite makko he ina yaɓaɗi ngandi makko o naati jamma nibbo mo kulɓiniɗo dille ɗe foof deƴƴi lawol gotol ɗum wi cuk elle aduna o koko dari koko natti ɓosde o naari e nokku mo andana Alassane Towsel duñi babal oto ngal yalti kanko foof omo signa hoore makko nde ina siiwo ƴiƴam o memi o tawi ɗo hakkude hoore makko ɗo ina heeli wonto buɗɗi e jamdi o ƴeewi o tawi ko helande nde mawnani hedde omo membiro hoore makko omo ƴeewa so tawi ala ɗo heeli banggue goɗɗo tawi o tinani o membi bang yo bang hay batte hay hunde hay nokku gotu helani makko koni o hawri hen ko ɗon tan miijo makko addi ɓe babiraɓe alif ba makko e tohor makko ceerno Alassane nana nder werla on daari werla o tawi ko bencitiɗo koyeɗe ha joni nana jirlo ene jirlo ille o yiiɗi ko umminde hoore makko babiraɓe makko ɗiɗo nani nder o anda ina guuri o anda koko maayi babiraɓe makko ɗiɗo nani nder o werla mo koyɗe mum ketti dow e nder nde ladde saɓɓe jamma kanko goto omo dari o alda hay goto o fayi e werla he o yetti o tarni werla o anda ni ko foti wadde holol ina woɗɗi e makko o wonno koye ɗoygol o tinani o matani o ejani o jottornoki hay kanko omo wawno ronkude yaltude no ɓe babiraɓe joni ni e nder o werla hakkude nde ladde tuula heela ko ɗon o yi neɗɗo on ari ha yettimo wimo ko woni
o wi werla amen ko yani babiraɓam ɗiɗo nen nder to on nanani o retti hen o andi nde o haaldata koye pahu mo nanata hay batte woni e mandinde omo mandina beele on ina faama beele on ina anda wonde werlawo ɗo hippudi koye yimɓe ɗiɗo babiraɓe makko o mandini ha on faami on wima ko min ɗesno ɗon ferade ɗo ko lawol ngol ummi ko wuuro ngol fayi ko waalo min komi dojjo muñu mi yaha to kolongal to toon ɓuuri ɓallade kadi sagaraɓe hewɓe nani toon mi yaha mi wulloyoɓe on sorti woni e dogde o heddi kanko tan goto omo signa gañande makko nde musanimo hay batte waƴanimo waɗimo kay ko ɓe babiraɓe lombiɓe hakkude ɗe jamɓe waɗɓe junniti basel koyɗe dow koye less ɓe wawa faabade ɓe wawana e mumen hay batte o dari ko juuti o dari ha ɓooyi o jooɗi o ƴetti juuɗe makko o tambi hoore makko nde woni e woyde koyɗe werlaɗe joni darima yewede firlima o ala ko nanata sowona bojji makko ɗi kanko tan goto kanko tan omo woya o ala foof deƴƴinowo ɗumun juutɗo seeɗa o soynima jimiri yimɓe ina ngara ina tindiyam makko o dogi o hawri e mabɓe omo wiye jawne tinne balle min yimɓe ɗiɗo nana nder ordo yimɓe ɗiɗo hurɓe o hawri e yimɓe ɓe o ruttidi e mabɓe haɓe doga haɓe jetti werlawo ɓe natani uddidde baafe ɗe ɓe pooɗi baafe ɗe ko juuri ɓe donki ɓe goni e helde weeruji ɗi ɓe gasni helde ɓe loggitiri hen damal gotal ngal uddiri ɓe puɗɗi fodde ɓe gadi yaltinde foof ko bammakko Alassane ceerno Alassane Tokar makko ɓe jaltinimo ɓe lelnimo hay toɓɓere wotere ƴiƴam ala e makko kono o dillata ha o daalata Alassane Tokosel tukki e makko woni e woyde tukki noppi mum e becce makko o tawi ɓernde nde dillata ceerno Alassane maayi ko ɓooyi o ummi o tawi hay bam makko Alseyni Diom yaltinama tengade nde ina waabi e yeeso mum o dari o yetti o tawi on ina wojji coyi ƴiƴam ina wonti ƴiƴam bang yo bang o mimimo o tawi omo dilla o tukki hoore makko kadi o woni hettade dille becce ɗe ina dilla ndehe bam makko ina heddora ndehe on ko badɗiɗo tan kono mayani wuro ngo ɓe tindigo natti woɗɗude jamma ka joni nana weeta kanko Alassane Tokosel hakkude ɓe babiraɗo ɗiɗo goto mayɗo e goɗɗo baddowo e wonki o ala foof feere wonde so wona halfinde ɓe yimɓe ɓe jinnaɓe makko ɗiɗo bam makko e tohar makko mayɗo e padɗiɗo so wona woppude ɓen ɗon o jagga lawol o wona e dogde wasara foof ɗo werla hettimo jolnamo nawmo wuuro o yiiloyo walloɓe ko noon o waɗi o nanggui lawol omo doga tohara makko joni natti wajjamo nde tawno on ko mayɗo omo yiya bam makko ɗo leeli ina wojji coye ƴiƴam ɗo cengade ina waabi e yeeso mum ina wirni ɗum ndehe ko nde cengade woni sababu ko ari ko foof o wi omo liwra gonnije hoore makko kono o ronki ɗo dogata ɗo elle ko hunde rewi e makko hunde no annama oolel ni ene luuho e nder noppi makko ene wiya tengade joom tengade woni joni feccere waktu ko fuɗɗi ndu dogdu feccere waktu dogdu ko joni tan o nani dille werla caggal makko o nani diidali o yettiri joni kam weeti kodi joom werla o ma jaaɓo ruttanade babiraɓe makko ɓe omo sikki on wasata yiide ɓen e lawol he so tawi o addaniɓe ina laabimo kam o ruttonta ko ɓen o dari ɗo lawol ɗo tel o woni e yilde juuɗe jeeyge werlaɗe fawi guiri makko ɗe mbaɗi sootiji kono o sali woñade omo sikki kam on suusa serade mo on daroto hayso nawaranimo hayso addorani babiraɓe makko hayso jaɓata ruttanade ɓen jamɗe werlaɗe ɓe kaaci werla o dari
dañi telliɗo ewnimo wi he cuulel o wi nam on wimo ko an woni gondunoɗo e ɓe yimɓe o wi holɓen on wimo arjol o yetti o naati e werla he o tawi yimɓe hewɓe ina jungginimo nder werla o ina niɓɓiɗi seeɗa werla o duppiri o woni e maññude ko heɓtimo hannde ko ina hawni ina hulɓini waye makko kono koyɗol ni koyɗol ñalawma laamgol ceer ma raw ni ko mala ko fof Allah wattata ɗum koyɗol ma raw ko mala ko fof Allah ittata ɗum gonga watta ɗum fenande firto ha laaɓa ha wayno meeɗani wonde heddi o woni e lemade o woni e lemnude ha ɓooyi yimɓeɓe puɗɗi lamdade mo yimɓe hakke sappo ina jooɗi ina jiimi e ɗiɗo ɓen ina leeli o woni e darde omo ndaara ha hen goto wimo ɓe yimɓe kam ko goni ɗo ma ko ɗon tan o andi ko nden tan o andi ndeke babiraɓe makko ɓe gaddama ko bam makko Alseyni e tokar mum Ceerno Alassane leeli e o werla ina pocci e leɗɗaniɓe ɗoygol jaam yamol ha joni omo faha omo ƴera becce makko ɗe ina mbifa omo faha tampere kulol kanko foof ko nattude andude ko waɗata walla ko wiyata o ƴeewoyanno ko werla beele ina nawma ha wuuro o ƴeewoyanno ko ballal o rutto faaboyade jinnaɓe makko ɓen joni gaari ina jolna joldi e makko ndeke ɓe yimɓe ɓe woppi caggal ɓen walluɓemo ha ɓe babiraɓe jalti e o werla ndeke ɓen kalani o joom werla kowoni ɓe yimɓe ballimo sinno o yitani ɓe holno jogorno wadde kanko tan goto cuhlel ngel ƴoccani no fewi ala doole ala feere Allah ko moƴƴo ɗo kam ko Allah tan faabimo o heɓɓiri o wi ɓe ko babiraɓam ko babam tigui rigui e funeri mum babam togoso e toharam hedde yimɓeɓe ina lamdo holi onon holto gummi ɗon holto paaɗon holno nde boomare ardi e mum holto koɗɗon omo jaaboɓe omo haala gila nde ɓe gummi ha werla o yani ha yimɓeɓe gaari ballimo ha bammakko Alseyni dilli omo haala yimɓeɓe ina mbi cel omo andi yimɓeɓe koko jurmimomo ko cuhlel ko hetti ɓe jinnaɓe ko bone bonɗo kadi ko goto omo andi yimɓeɓe ina jurmimo no fewi nangue gue fuɗɗima ngabbude asmane he weehi ha laaɓi ɓe tinani ha Alseyni joom dilli kadi gongol o dilli o wi ha hooram Alassane tokosel hiwti woni e woyde kowoni Moussalla heeƴi e bammakko kowoni ko teddi nani jogori iwde joni e waktu ngoru ko hande tan wandi ko neɗɗo ko bolle puyɗe ƴeew tan bammakko Alassane tokar makko no wayni tidde e labangal ni tokar makko no wayni wonde jamdi kandi ni ngal gandal ngal nundal e ɓe gueɗe dentuɗi e o babiraɗo ha waɗi ɗum sallu diine tokar makko Ceerno Alassane tumnorteɗo mo falde hunde yowiti e mum sallu diine mo hay goto suusa yeddude mo hay neɗɗo goto suusa sontade on joni nani leeli ina maayi hay batte wawana hoore mum kowoni ko teddi tiiɗi horsi moƴƴi weeli heewi barke nani jogori bonde e waktu ngoru ƴeew bammakko Alseyni joom ngu laamu ngal gandal ngu ɓingu moƴƴagu ɗe barke ƴeewɗe gueɗe foof nani joni leeli ina leldi o e babiraɗo ina deeƴi Allah e Moussalla ɓurtu ko aadi Moussalla ka ala foof ɗo haaɗi Moussalla ka andaka foof ko jogori wontude ka andaka foof ko jogori jibinde werla o naati e wuuro he
ɓe puɗɗi yiide yimɓe heewɓe ina ndawa cente ɓe ina njaha ɓe ina ngara dawol yimɓe teeru elle hay gooro heddaaki e daddude mum ɓe naati e werlaaji keewɗi gori hankadi ɓe keɓi hakkunde wuro Alassane Tokosel wii joom werla o tiiɗo hôpital tan en gooto ina wuuri joom werla o tiiɗi hôpital o ndaari bam makko Alseyni tohar makko natti wojja makko ɓooyi on ko maayɗo joni ala ko sohlinimo so wona bam makko Alseyni joom ha joni tengade nde ina waabi e dande on o woni e darde nde o fuɗɗi miijade ha werla o senƴi naati nder hôpital to dari safroɓe ɓe ndiiri ɓe naati nder werla to tawi yimɓe ɓe tellima ɓe giwri koyɗe ɓe giwri hoore ɓe cawdi o babiraɗo ɓe cuuti Alseyni joom ɓe payimo e danki ɓe tindi suudu safrirdu Alassane Tokosel rewi e mabɓe ina doga wona ñalɗi ko ñalɗi tampere kanko kam omo sikki o heɓtata ñalawma hono oɗo e kedde gurdam makko ñalawma kamniɗo ñalawma musɗo ñalawma tampere ñalawma sunare kanko Alassane Tokosel o ñamani o yarani hay batte o ñamani woni joni mataw balɗe ɗiɗi gila nde boomare hettimo gila nde werla o wenciti omo nder mun omo wondi e babiraɓe makko ɗiɗo bam makko tigui rigui Alseyni joom e funere mum hono tohar makko bam makko Alassane ceerno Alassane joom gila e nder jammago he ha werla o heɓtima omo doga omo yiiloyo walloɓe o joldi e ɓe babiraɓe ɗiɗo bam makko Alassane ina maayi ina leeli ina fooci dillata daalata e bam makko tigui rigui bam makko Alseyni joom ina leeli hunoko mum ina ŋaaɓi ala ko yaltata hen so wona ha hooram omo siftoro hen gotol on wimo tengade teddin tengade hoore makko nde joni ina heewi dago musalla mataw koko hoori balɗe ɗiɗi kurɗe ko mataw ko ñamani o yarani ko mataw ko jiimi e ɓe babiraɓe ko o ina maayi o ina jogori abbade mum bam makko Alassane tohar makko maayi ko ɗon e ɗon bam makko Alseyni maayi ko caggal ɗum on ko ma ɓe gari ha ɗo e hôpital he on ko ma watta ndiyam e jiijam foof ko ma wuuro ngo foof ari mawɓe suhaaɓe worɓe rewɓe lamɓe miskineɓe ko ma bano e ɓiɓɓe mum foof gari ha jiimi mum jimire yimɓe hôpital o ha heewi dag yimɓe nde on fuɗɗi timmude bam makko Alseyni mayri kono wurduno ni hakkude yimɓe hakkude gulali e luhali hakkude yiɗɓe añɓe hakkude woyoɓe e jaliroɓe ɓerɗe ɓe babiraɓe ɓe Allah rentinno e bawɗe mum leldituno e reedu wotoru ɓe babiraɓe ɓe Allah serdi moni kala rewi jangde mum heeɓi gandal mum neehi neesu mum aadi mum ɓe babiraɓe ɓe Allah rentini e makko kanko goto o woni ɓiyum kanko tan goto ala ɓiɗɗo goɗɗo gorko oyi to o woni tohara mum kanko tan goto ala ni ɓiɗɗo gorko goɗɗo ɓe babiraɓe ruttidiɓe jomumen hono no garduno e aduna ni bam makko Alassane adi jibinede hakke waktuji seeɗa bam makko Alseyni sakkiti mayde hakke waktuji seeɗa non nden no ɓe fayi e jibinede ni ko Allah heewi ñeeñal nangi ina tindi e hoore bam makko Alassane ina maayi gila wendoga bam makko Alseyni ina taaƴi joni yimɓe ina cari ɗum bang yo bang hoore makko nde ina heela elle wonko dillata e ngaali makko ndi yimɓe ɓe ina goya ina piyo e leydi
goyɗo ari ha yettimo fof hippo e makko kanko ɗum waye makko kono koyɗol ni mataw ko jamma ina heɓori wedde ha laaɓa ha leera natta niɓɓere iwa e o bona wonta goɗɗum iwa jamma wonta ñalawma iwa mayde iwa jamalun wonta jam ɓolo jam ɓollollo teddin tengade ɗum bammakko sakkiri wiidemo o ummi o seeki yimɓe ɓe o ari haw tawi tengade gandi nde ina jooɗi ko nde tigi woni sababu nde maydele ko nde yooɓi babiraɓe makko nawti ɗumen laakara kono bammakko wasiyimomo yo teddin tengade nde wadde o sallorawo konngol bammakko o teddinan tengade o ƴetti tengade nde o fawi hoore makko o seehi kadi yimɓe ɓe o tindi galle maɓɓe omo andi ala ko heddi so wona ɓe babiraɓe pewne mbirnoye kono ɗum fof diwayi koma yimɓe pofta seeɗa sinno artino e tohor makko tan ceernol tan on wirnete ko law kono bammakko Alseyni Diome wona noon on ko ma laamu jilla hen ko ma waɗe sere melleji goɗɗi gubbugol mabɓe omo andi ko ma janggo heeƴa hen o yetti o tawi galle o ina heewi yimɓe ɓe fof nani toon ina goya ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe mataw ko ɗo katen ha ñande wonde so Allah jaaɓi en gandi kam joni hankkadi ne Alice maayi Alseyni Diome ceernol sen maayi joni heddi ko ɓinguel mabɓe hono Alassane Towsel Alassane Diome Togoso noon Allah jarama on jarama koye ɗum jokkoyten so Allah jaaɓi jewte